ci kan mo ko ma yañ ko tagi dum wa dañi lebbi jeegom ko yi kono kala ñalawma gardo modi yi yimbe be e be ngara yam e be teddinimi e be kormi kam mi yiyani yewende makko tugude juudo non ha hebi dabbo e boynaaji naabe e ko taari boynaaji kay kala mo dara wodindirno kam be mbeddum abdullahi demba kamara min non bi mom ko dara yinir momi ko banam gorko dum wodi ko dara tan biyan baba kana kanko wi hore makko baba kana winir dum ba makko tokoso dum woni baba kana o jalti e modi yetti allah modi yetti bandiraabe boynaaji naabe modi yetti allah modi yetti bandiraabe boynaaji naabe ngari kambe jeey o do subaka hande ko boynaaji jeey modi yetti boynaaji modi yetti ko taari boynaaji boynaaji ko sinte rumde woni boynaaji mbaanaane chamma woni boynaaji kono non so mi wi modi limtami juuma ko jeere waado fof abdullahi demba kamara wudundiri rewoy wargo makka e madina ngala be gudar ngari so mi haali be wodindirani so itta may aduna hesa won ko heddi mi rabbi kino on tan boynaaji naabe jaarama mawbe sukaabe rewbe worbe kambe fo be jaarama allah jaarama be jaarama ngari neddo kala ko dañi o yo yettu allah yetta bandu men ngari so neddo wuri ko yimbe so mayi ko yimbe ko gonga de ko min jibinimo kono ko daña hande ko kanko fagani hoore makko ngara mo wawno tawde mbodo wodi yimbe be o fini suba ko salo yimbe be ha yor de lalgal ko dañi ko non wana min hokkimo wana ba makko hokkimo ko allah hokkimo mo allah hokki neddo nawa kala ko allah hokki neddo nawa sukaabe boynaaji naabe non mi wawa yobde be mbodo nyaago allah tan ngurdam e cellal be buudama juudde balle kanko gadi do dawlaade on yalla bumni jie makko e jie maybe julbe maybe rewbe balle jokkobe enda ñalaw makko heedo yehi hay so wana no sabo ko jahanno do tan modi yetti allah modi yetti ñalaw mo mo yehi o modi yetti allah modi yetti ñalaw mo yehi o ngati ñalaw mo yehi o gordugal ala ñenen ala budda ko jahowo tan kala gondo sababu non ya woyli mum ya woyli mum mi wiyani ko samba mi wiyani ko demba kono allah ni andi neddo nan andi hoore mudum e mbare nyaagi allah non yalla bumni je makko je maybe julbe do ko besngam woni do o woni biya mawdo ta bange worbe o do umar ko kanko rewi hen to bange worbe kono ko dido rewbe dewe umar de kanko dara o rewi hen woni abdullahi demba kamara mawni ko enen o ko faati boynaaji rewi ko yo hulee nan dakar rewi hen de kanko dara o woni abdullahi rewi hen nde heddi be rewi hen mama woni kodda heddi be heddi be heddi be rewbe worbe min gonno ko e galle goto gallo ko suudu wotoro tabi kanko e mawni ko mbi cincen ngari en baawa wonde do en mbi mi sodon cincene en galana dum tawo dalilu woy mbaddene en tan min gumi galle amen mawdo galle kamaraabe mawdo min pay gayni on ji hodandini he gasde gasani so mi wima res min en desi o e kala jiddo yo res be jiddo mi may baba kambe mum yobe des min mi resata ma ko beere gasa min wallahi ma res do bibbe kije en ko non ne hamide mi wallahi ma ardo jama bibbe kije en o jala o e an kay badade jogi wadde yobe des tan ndeke non no ko hanno mo fof ndeke ko allah yamirani kono wawno resde kono so allah yamirani wonata kono non mi andi ndeke ko biyanno mo jogi yimbe ko ena ngara e makko ko gongdi odo nyalama gongdi nyalama nyando hoti tugude dakar kay hopital seto ha hebi do eden jatta allah ina laadum sinna jama non umminan no ko yaata kono ko nabi nalaad allah sallallahu alaihi wasallam ko accata tagado keddido hay goto mayde wona yawari wona kise wona haydara mo nyalaw mum ari fo yahat mo le nyaagi yalla yalla bumni je makko je maybe julbe mi yetti allah mi yetti boynaaji rumde mi yetti boynaaji sincu mi yetti galleji sernaabe di fof so mi lumtima juuma mi limtata ngari fofo mbodo wodini fofo banda men te ko kambe fo jetti on ji jamaano hay goto heddaaki diwan on alaama arani do mo le nyaagi allah jom bade baawdo on kambe ne yo allah yobtume majjere yalla teddinbe ho wona buudi mi duweni maama be yalla hokkube no be tinuri kamben yalla hokki en fabbi de sagal makko ko juuti tawa eden dawa Allah eden jokka endam ko non tan e kongol jinnaade en wawno tan ni mi haa haalde kono alay so kadi ko ma haale no foti fof e ko yettaral ko di fof ko jarnaade sagara buru ngo e babira buru ngo suka buru ngo e re buru ngo kala hen fof worbe rewbe fof dal goro fof darna mudum yiyam ko ko halanno ko dana ko holliri e ko kulano en ko fof kadi yiyaka sabu no wawno yaltinde goddum e goddum kon dum fo Allah waden suturu joni ko yettere Allah Allah waɗi non yari ni ala fof ko wawa hen parce que Allah haali ɗum ha gas o wi neɗɗo fof ko mayowo eyyi kala tagaɗo koko mayata neɗɗo noon ne juuta balɗe neɗɗo ne juuta balɗe tawa kala tawa dañani inde tawa dañani ñalande neɗɗo kadi ne raɓɓita balɗe kadi daña ñalande daña inde kono noon fof de ko yettere Allah ha joni ko Allah waɗi hajani mum
en mus en waɗi fitina kono fooden dutti gedde fo juude Allah himbe wuro ngo non on jaaraama non fof vraiment on ko kalano don ko kadi on kolliri on joni on badi ko buri ko kadi sellude paske neddo wa wadande neddo cankiido jaltude aduna hono ko buri jangane dum qur'ana jippina dum deftere kamil dum tan nafar tagado o goor fo wadi fodde mudum ha timmi on jaarnaama non fof darne modon e golle mon e balle mon fof goor fo gay jaarnaama e ko heddi ko non ko kanko cankiido neddo ada way jibinde neddo kon non barke neddo wana e matan haadata min ko kanko reyam danaga kono ngurdam ko min gondi fodde ko min gondi ko e min kersundire min o meeda ko ciddemo daari mi ay donc non aduna ko Allah wadirta non ko Allah hokkimo gal gedal mi anyantama dum donc min ne mi andine kanko ne kadi darnde makko ko holdum ko kanko kala neddo o dañ tiadele o dañ tampere hayso hunde woni seeda ko way wonde fo hay sinno ko nyamde woni mennil wer ko haari min o do mo jiira do ko mi mawni ko mi jogoro pade taw mi jogi pade godde di pada mi borno ha pade den taje o yemu sikemela pade o soda pade keso jujjino do no takko don jibine na tiraami fena taw ko dakar wal to way wonde fof kal dum min gonde nu ko non way o soda so joodo tega so mi yetti mi borno so borni mo o tayi fotoyam mo daari mo wujjami giro mo jawata mo borni fotoyam so artu we jettude don pade nawde ko non min goniri wana wuttu wana tubu bi jogi cemmi bi jogi tubaaji ay heewi kon toujours mo ndara e der no ngurdan min ngurdumi ni o mo ƴeewa holko mankimi o mo yidi andu holko mankimi kadi min haalantaama kono ko jom haqille o mo yurnito o mo ndara kadi mo andi fodde donc non ko heddi ko non ko hakkunde makko e sehilaa makko be liggottono be wodundiri wiyaama ko rapport mo wada rap o mo dille holdum woni holdum woni nalankaagal woni yimde e affaire de révolutionnaire dum to côté rapto wonbe o jogi himbe makko spécialement o mo jogi wadbe kadi ton kadi ko habadiibe pourol dum yo himbe gor fuf yo dañ hujji mum e der dow leydi e aduna dum ko cote goddo wonbe ganduda ko meccio wadde dum en o jangide dum en ko joge himbe ko wana rapport wana tia talibe wana mécanicien ko aduno fuf kala neddo e fannu mo gonirda o sala waddi on ko e fannu o don e mojjere mo ko e newar mo ko hen gurdo ton kanko ndarata hol fason mo liggodda o wadata e ma de do hunde ala ko almudo baynes labde cer non kono wana neddo kadi peñikintodo o yahat kawla kala sak ane o yahat kawla o yahat gammu kadi hedu mo feñikinta ko ko sakket yaadi be yaado be mokko be kollata mi video ji mi yi kala ko wadata e cote ballale mojjere o halanta e goto wadata tan o dejja saara da halna mo hala neddo wiata ma ko ya caw yetto sada hala kala yeso makko so tawi gada heewi hala o ronkanimo o ummoto accumaado kalata do ha cikka maaro kanko o yida hedaade hala taw mi yida hedaade hala ko fason hala ka kalta ka woni ko yida won fannu donc non ha hande tan ko video yalla yurmo mo yafomo Allah ko nyaawi ko dum tan wonata kullu nafsin zaiqatul mauti ko non tan wonirta parce que ay ko woni do ko ko famille makko o do woni yum makko min ko mbawni ko heddi be do fo ko minirabe mawnirabe be do fo ko minirabe mawnirabe kono non Allah sa yabbe do nedda yabata do Allah Allah kay ko wi fitandu yahat ko e nyalawmo furi yaado yahat jeddi ngala kono non Allah wi ma ko neddo mo nawda fitandu mum o jango laakara yawmu yuba fu a wawa wadde fer ha Allah wasi nyaawde nyaawete Allah nyaawata ha layra so tawi min donkani nyaawdumi aduna jango Allah nyaawdum ha layra yo Allah wadane en jamine fof on jaaram min ji darna mon yodi gor fo ruttama kadi mojjere duaw yo jam ruttano en waawa halde kono mi haalata en seeda sewdu nyalamo ko nyalamo baba kana to kala mi do ni banam de ko yewi waawa halde wala baba kana imi fo ne ngani nafori mum baba kana ko neddo mojjo imi koy mojjube imi koy mojjube ko neddo mojjo ko cukolel ko dañe ko imi fo dañani Allah na seedi ko dañ ko himbe fo dañan dum o mayi o yehi kono albarka non jinnaade jodi do albarka mawra momi dobe kono non ha yeso ko lawon banda mo mere mere ma accita ke non de wala dañ dum il faut o yite ta kayne sabu dum ko labdo bi labdo gumina jiye labde o wari ta kayne ko pire dani wa wonde min jabata dum il faut o ande o yite wal salam mi salmini boynaaji naabe kadi mi salmini dentangal ko adi fofu Abdoulaye Camara woni Baba Kana sembi hande eden kala nyam golluuji makko ko do mbalaten Baba Kana ko yumma ko jibini mako o jooda hi goto o yahani goto o nyamaani goto alhamdulillahi no rabbil alamin Allah holko Allah wade makko yumma ko ko wadaane makko ko baama ko wadaane makko min eminen emin gandi non minen himbe be woni be o jotendiri be e be o jidi be emin gandi ko nene ko kaw ko mama ko gorgol emin gandi kadi bardo mo o nawni min ko wawa moji tandi min aduna ha ila yawmi dini baba kana min nyaagi Allah ko yalla bumni iye makko ko jaalal mawngal ko saldu mawndi yani do emin gandi no minen kam ko be nawani min ko min jaafata ko be hen
kadi min baawa yejidum ha ila yawmi dina on jaarama banda men sinchu e rumde chamma e banan e diwan o fo bab kana mum ko hundungu ala gaño hay goto anyani mo en juri momo en duwani momo kadi e ko wadi ko nde tawno ko wadi ko ala fof mo weli e der aduno mala mbiene diwan he kon non enen addi en do koko addi en do ko enen fof en badi kadi fodde nde ponno den wadde nde tawno neddo maydo mo jey mudum tan ko duwaw en duwani ma baba kana e kambe be o taw dum be fof ko wona dum koko jarnade jogibe initiative o do woni ardinobe programme en jarnima be no feewi no feewi nde tawno ko yende mojjere be ji be badi dum non ko boyinaaji e ko tari dum fof fof en non calminama fof en jurama ideo yalti koy mabbe wona famille o wi yo wade ala ko sukabe miji dum do baba kana wonto hebe mum ne foti wade no be jaltin dum aduno fof nangien en beta boyina tan sek aduno fof kala cugulde do kala jiden baba kana de taw non baba kana ko universel ko aduno fof rendimu wadnimu odo nyalom joden bi sukabe alla jaram on jaram yen pam boyinaaji ko boyinaaji men kala tan ko boyinaaji noddi enen fof norden hen hay goto wona sago no yari ni dum tagi enen fof denduden biiden yo justice wat gollal mum en namda kay dara en bayan reclamer ay dar gidel gotel mbadden reclamer yo justice wat gollal mum dum non on jaram alla jaram en duwonima jinnaado gondo tiagalo en bi yalla yurmamo yafom yalla yurmamo yafom yo jidu mo jabbo yalla harnumal janna enen ngaduden salminde e jarnade ko serembe wurngo parce que serembe ne garde dum en kalen dum en sukabe wurngo yetti initiative pour donar babakan kam fo be jaadu hen wonji kadi nyalamon wayni ala tien gonde wure jogido almu ala almu fo alam ala do hen tien de hiwu neli hen e jinnado o yo dañan yettade mo downo jinnado yalla yurmu yafo jaado alla harum aljan e pour wi tan sukabe alla jaram on jaram jaram no feewi alli yi dan mo yalla yop boyna naaj e moona boyna naaj fof ko fof wadi en jungum wadi hen darde mum wadi hen dole mum wadi hen demgal mum kam fo e mbiye alla jaram on jaram tere nyaago alla kadi waasa haddo hen hay sen dañan hitaani fof wadde kam saay sa fof ciftinen laabu ngukam ko ƴettan do min ko ina tiidi min ina tiidi min no feewi parce que ko nafoore amen mere mere woni sukaaɓe men nan ɗo hen kanko janngi ɗumen métier ina nguuri hen so wuuri no haa ɓuri ɗo e wawno janngide heew taw gonta ɗo ene cooma walla wadde goɗɗum ɗum tawi laamu ngu ko ƴetta min ko ina foore amen emin ñaago tan min mbasa hannuɗo kadi ɓe mbiya laamu haqqillaji amen nane moon il faut laamu waɗa liggey mum allahumma salli ala rasulillah.